rentinde on kanko ceerno ko yiɗi rentinde on e zamanu hande o zamanu hande o ko geɗe dogoje ko geɗe dogoje aduna ɗe woto geɗal mon heew hen woto geɗal mun de heew hen ko dogata hande ay ko dogata hande ko wasabuji ɗiɗo ojoji ɗiɗo kakinoɗe hen kakinoɗe hen uste hen doole dey doole jiɗɗo hutorade yo ɓur rentade yo ɓur kam rentade hutoro eko moƴƴi hutoro eko moƴƴi suro eko boni jiɗɗo hutorade yo hutoro sa waɗi ɗum eko moƴƴi a yalti e harmere kono sa nawi ɗum to boni a naati e harmere ko dentagol aduna de ko dentagol kadi dentoɗa ko gila bonani caggal de nde boni walla ko yimɓe bonira nde yimɓe bonira anne aɗa e nder hen annene kadi aɗa e nder hen dentagol nafa dentagol hankadi nafata hen a rentoto ila bonirteɓe bonirade an mbasa jeeyede hen soɓe boniroye tawa ana ala hen sikki ala kala ko boni Allah andi kono bonu yattan jibinal ko boni tan bone jibinta jam jibino tan ko bone ko jam jibinta jam so hunde heewi jiiɓima a rentoto jom haqqille a dartoto ɗum neɗɗo rokkira haqqille kala ko natti famnade dartoɗa ha ganda walla ha jiya walla ha jiya to pawɗa koyngal ma woto yaha juftoɗa e ngalta dartoɗa a dartaki a yan ussoɗe hen o wi yo yimɓe usso hen téléphone allo oui woni téléphone kaari ɗum ɗo ha jam kaari ɗum ɗo ha juma gasiɗon téléphone wona ñurude wona fijirde wona bonnirde haaji wona sardude kabaruji tenti e neɗɗo a liggaki journaliste ala hen manda ala e bureau he woto won carowo kabaru woto won cattowo kabaru ko miñum penowo wonata sa aɗa yettina ka lamdaka aɗa haala haajuji janani aɗa haala ko heewe yimɓe janani a yettaki ɓe ɓe nelanima aɗa tottira aɗa batira kamiñum penowo tan a woni neɗɗo looɗo e diine sabi a tinani sabi a woni jahowo ko wona haaju a yalti damal ndimagu annabi wino en min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani ene jeeya ko moƴƴinta alsilamagal neɗɗo alsilamagal neɗɗo woni ndimagu ɗaccude kala ko wona haaju mum kono sa woowiyade ko wona haaju ma a meeɗan dañde hen accident ɓe jahata e mum ɓe nanganma ka penowo ka kaltowo ka cattowo ɗum fof wona inde dimu woto aduna wel
woto aduna de wel jejjiten ken julɓe jejjiten ken julɓe jejjiten ken ɓiɓɓe julɓe jejjiten ken ɓiɓɓe julɓe jejjiten ken rimɓe jejjiten ken rimɓe mbaɗen ko yaade e ndima waɗen dey ko yaade e ndimagu ay ɗum ɗo ayi ɗum ɗo waɗira tan ko naftore waɗira tan de ko naftore hay jaggude nde ayi jaggude nde naftata naftata ko jagga keɗoyoɗa naftoroɗa naftoroɗa so wonko jejjiɗɗa so wonko jejjiɗɗa ciftora kaaɗo o deƴƴi kaaɗo o deƴƴi an keɓɗa ɗum laabi tati laabi nayi keɓɗa ɗum laabi tati laabi nayi higgina naftoroɗa kono wona kono de wona aɗa werloyo to aɗa werloyo aɗa werloyo ga aɗa werloyo tawa ñaara heɗaki bon tawa ni a heɗaki so ɓoyi wontata haajuma tan so ɓooyi wontana yomi ƴeftu tan yomi ƴeftu mi saruya mi yami saruya hayana naftora haya de a naftora a wonti carowo tan a wonti carowo tan a sattat tan a sattan tan so ɓooyi jibina geɗe goɗɗe so aduna juuti ma bandiyagal kewgal jole hen ay maya an hoorema ay ɗo kalata ɗo ay tubakoɓe e fasigué e bandiji ƴoƴƴi maɓe mbaɗan on feere eko kaaloton ko onon fof ɓe ganda ko kaaloton ɓe mbattan famde almuɓe kalata holko almuɓe kalata ay ko téléphone ta neɗɗo maɗo sehil maɗo oɗon kaala ko hawrani ɓe mbattan andude alɓe kaala ɗi haalu dege sernaɓe ne kaala ɗi haaluji ɓe gujjat ɗon bandiyagal so mawni koko diwi haqqille ma wona ayɗo jooɗɗa aɗa hoori koye karawal gonɗa ayɗo jooɗɗa aɗa suudi ko jeere gonɗa bandiyagal jibinta ɗum jiida e sutura l'islam jiida e sutura neɗɗam jiida e sutura ndimagu hasa a tawi ɗiɗi ene kaala a faami ko sirru joñoɗa kewɗa ko joñaade muña woppa ha ngay noon muñamo woppa ha gasna ay so ɓooyi kala sirru jitta ko humpitade jiɗata ko nande ko mbatta sirru janan so wona ha penoya ko mbatta ko laawol fewde e bonde timmuɗo natta woodde kadi natta woodde hay kamɓe maɓe jogano on kasetaji e sekereji ayno tubakoɓe amérique mbaɗannoni jonta laamaji wotodireɗa gañoɗa e jaltina kaset goto ñalawma mani min keɗima aɗa haalde e kaari haala maani ana laamotago bettete ndento ɗon ndene ndimagu mum wiyo himɓe nde ndimagu mumen ndene diine mum ndenen kadi diine men ndene l'islam men jinnamun jibini on o wi ko jinnaaɓe men jibini an kon rimɓe ɓuuren ke rimɓe maayen kadi ke rimɓe woto ɗiɗo fijirloji ittu ndimagu mon jibitina ɗon weeɓani dancude ɗin so ɓoccitima dancota kala jeebiɗo ha buuɗi wonta moƴƴin teɓe puntade en tan kadi ɓe puntane en tan ko tuuroji e faaroji ɗi jarani de haydara ɓe ballani en de haydara ko ittana en basal ɓe ballani en haydara kani ittane en joote ɓe ballani en haydara ko ittana en ñabbe sa ñawi sa ala ko jabrulɗa amayan sa dañani ko joɓɗa ɓe mbiyanma ko ya immoɗo ɓe nawnantuma ko laabi bandiya laabi tuuro laabi jolo soda portable soda carte ma aɗa waɗa hen aɗa deppiso ene yaha ene faati
ay hude immota ko to ay hudu mota ko nafi ko nafi ko arema kala ko be nelduma ko aranta ko jogida ko aranta ko jogida ena faari to mabbe ena faari to mabbe to ay hude immota ko to mota ko to mabbe ko nafma kana nafma araga maga arado maga anne dum kay bonu ni ni dum kay bonu ne dum do kana wala kede nadda ko kana kadi be nawa kadi nadda guma dana wala dine mana wara kadi dine dana wala almuda dana wara almuda guma hay sada janga hay sinna al portable so portable o sona amo sona ano hakile ma ibe ko jangata ma iwi ko jangata hay sada tula hay sinna al so soni sona amo sona ano hakile ma ibe ko jurata hakile ma imi me ko jaba sodi portable sodi jaba jawdi ma batta ko jawdi ma batta jaba ittanta ma yeyi jaga ittanta hay buura meda dañi hay buura meda dañi hay kuude meda hay kuude meda dañi kono wonti seydane kono wonti seydane ma wonti khalifa ma wonti khalifa ma so wi kirta do wi kirta waddi ma ko nota waddi ma ko nota khalifa ma no ti téléphone ma no khalifa ma wala téléphone ma khalifa ma no ti khalifa ma no be dala téléphone ha bi ko khalifa ko jogi ko khalifa mo anda ya téléphone ma no ya téléphone ma no khalifa ma no khalifa ma no ti nota je bata jam nota je habata jam jojen o wiya yimɓe kadi finan kadi ay arabe o wiya ay arabe tubaga ken kulla laalade mabɓe tan kamɓe tan mbaɗi faayi ko kamɓe tan mbaɗi faayi enen en ngala ko façon mabɓe tan ɗum no ko façon ɓurɗo hoyfude o ɗum no ko façon ɓurɗo hoyfude o e nannata e meɗen kala ko woni to maɓɓe so ari gay ɓe gadda fuuyre men ɓe pawa heen tawane wonno to ɓe duuɓi temedere wonno to maɓɓe to duuɓi ɓe nangi ɓeyre maɓɓe nangi ƴoyre maɓɓe eɓe pawi heen eɓe pawi heen tuggi ko gila e sangara ay tuuba sangara ko boisson mum sangara de ko boisson mum hen fuddi ko hen fuddi hen jibinina ɗum entira astahfirullah ɗum toɓɓira ko ɗum kadi toɓɓira entede leydi kadi ko ɗum ni toɓɓira kono ƴefti ƴoyre mum fawi hen yaran ɗum yaran ene liggo ene waɗa haaju ene waɗa golle golle ene kossimi ene ene karwiti ene laaɓi ene siwlis ene ñaaƴa e biroji mum ene winda kayitaji mum ene ñaaƴa ene sofiro oto mum kono wala hawla ɓaleejo so yari fittinat ɗo fof ƴatto yummiraɓe ƴatto baɗiraɓe haala jolfe taw ko haalpulaar kallo hirgo fetto elle wona ɗum ɓe jarata ɓe jiyatne en ɗo joleten ɗo eɓe ndaara eɓe jalda en ɓerɗe ɓe dañi fuuyɓe ɓe kadda en kaddale maɓɓe ñaantoɗen ñaantugal maɓɓe wondude e anje koye men e anje bandiraɓe men kamɓe gona tuuba ko ɓe jiɗa koye maɓɓe ɓe jiɗa leydi maɓɓe ɓe jiɗa bandiraɓe maɓɓe ɓe jiɗa mawɓe maɓɓe ɓe jiɗa ñawɓe maɓɓe ɓe kormo luwaji maɓɓe ɓe mballaloɓe maɓɓe enen sa karwitima a añi bande taw sa waɗi karwa hay goto wona façon hay ɗemgal ma wona façon a yiyat neɗɗo hay silaɓe ro ɗiggina o dañi pantulo fugga jayi simis o fawima hen o dañi megogo o wutti fayi o jarti sayani o yeggito haalde faray way min ɓe jiɗa
Ori engida koyemen. Tuba. Ori tuba. So wadi ni aga yi. So wani ni aga. Oye bar ko tuba goddo kadi. Oye bar ko tuba goddo kadi. Gondo to ma. Gondo to makko. Umidi ngabudi. Omo yidi ngabudi. Hawo yetto on. Hawo yetto on. Enen. Ajasa. Telli to da. Nganya wonbe to ma be. Nganya wonbe to ma. Nganya mawbe ma. Nganya tane. Nganya laslima. Nganya yumma. Nganya bamma. Nganya nakari bamma. Enen. So Arabi. Keni. Sai rabi ama ko Arabi. Do me da na de jang. Kala ko wai. Ede Allah. Ai so majjere wani mu. Odo jiro. Kai jiro. So yi gando. Ena wada ko lutu. Ko harmini gando. Yi Arabi na wada. Yi Arabi de ena wada ni. So tuba no mama do. Wala ma directive. Hal ko nila. Hasinno de ko nila. Gando jangudo balejo. So winda ni mo ordonnance. Ordonnance tuba go jangano. Kurda fonkude. To balejo. Engida ko emen. Kono wala ma fuddi. Fuddi ko société o. Ay société o. Tuba nilaro. Watte directeur. Balebe jangube be. Kurtango tuba. Engala tan faida. Allah na wade men faida. Allah non ena wade men faida. Kono enen engala faida. Kono enen kam engala faida. Allah moƴƴani en. Allah kam moƴƴani. Ha en diddi waɗebe e ranebe. Kala ko ɓe gona eɗen gona. Kala ko ɓe daña eɗen daña. Kala ko ɓe mbawa eɗen mbawa. Kala no ɓe mbaya eɗen mbaya. Kono sen mbayino. En naskete. Heddo eɗen jeeɓa ɓe. Tinno de. O wiwa yimɓe tinno. Woto ko weɗi fof weɗa on. En. Neɗɗo yo jogoto fayi. To fayi. Woto daro e garage. Daro tan e garage. Oto uuri fof wiya bisimillah. Oto uuri fof mbiya bisimillah. Jogoto paada. Neɗɗo jogoto fayi. Neɗɗo jogoto ko ñembata. Jogo ko ñembata. Wona ko jiime tuba fof. Ene yoodi. Ko jiime Arabi fof. Ene yoodi. Ala ko yimɓe tan. Ko yimɓe tan. Kala ko yoodi. Feewi. Kawriɗo nen. Ƴefte. Kala ko ɓe mbaɗi. Yooɗaani. Feewaani tan. Yiiɗo ne yoodi o. On wona Arabi. On ko Allah. Wona ɓaleejo. Wona Arabi. Wona Jolfo. Wona Capaɗo. Wona Sarakulle. Wona Babaranki. Allah wona hay gooto. Yo woni soofi soofa o. On wona Arabi. Wona Capaɗo. Wona hay gooto. On ko Allah. On ko wiino yooɗi fof. Ene yoodi. Soye ɓaleejo. Ene yoodi. Soye maccuɗo. Soye dimo. Soye lekki. So wiino yooɗi. So wi yooɗaani. Ko jiɗɗa ko wona. Yooɗaani tan yooɗaani. Yo Allah renam rena. Allah renmo kanko ceerno renen. Ndentuɗe no moƴƴi. O wi yo yimɓe ndentu no moƴƴi. Ndente téléphone ŋaji ɗi no moƴƴi. Ndentuɗen kadi téléphone ŋaji ɗi no moƴƴi. Kacciɗuɗe e majji. Kacciɗuɗen e majji no moƴƴi. Kumtire haajuji men. Lel non ɗi. Ndemte wasabuji ɗi. O wi yo yimɓe ndentu wasabuji ɗi. Kumtire haajuji. Kumtiren tan haajuji ɗi. Lel neeji. Ndemte ujoji ɗi. Ndentiɗen kadi ujoji ɗi. En iwra bangeji fof. Belaaɗo. Jiɗɗo. Mettaaɗo. Fijowo. Gamowo. Ko damal udditingal. Hay gooto anndaa ko wiyete. Anndaa kadi to haadata.
mo andaɗo haalde wonata e haalde wonata e haalde mo anndaɗo haaɗata so wona e haalde mo andaɗo haade so wona e haalde anndaɗo haaɗata mo wiyata anda mo haadata ɗum mo wiyata yalla renam rena yo Allah ren mo kanko ceerno renen woto ɗemngal laato jarabi woto ɗemngal noon laato jarabi yalla aɗo rende mi rena o yo Allah aɗo rende mo rene en yo Allah ren en yo Allah di renen yalla wonde men yo Allah kadi wonde e men yo Allah wonan en yo Allah kadi wonan en yalla ɓaggu en yo Allah kadi ɓaggu en yo Allah ñas en yo Allah kadi ñas en ha en janata ɗo en janata yalla fewnu yo en hoore Allah di fewnu ene hoore mum ha en oñota en oñatago yo Allah ren yo Allah rene ha ɗo bonɗo ala e men ha lawol ɗo ɓenɗo ala emen lawol dawɗen keɗen kisi dawɗen keɗen kiɗi yen joftoy e jaam yen joftoy e jam yen joftoy eɗen kisi yen joftoy eɗen yen jaajo yeeso Allah eɗen kisi yen jaajo e yeeso Allah eɗen kiɗi barke nelaɗo Allah barke nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa barke sallam Cheikh Tidiane Chérif barke Cheikh Tidiane Chérif barke shahrul mu'azzam barke sahrul mu'azzam barke Qur'an barke Qur'an jawdi waaw